Heditoɓe assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamin e wakkatire e sannu min bo e hoftugo ha nder taskaramji KRTV International Abuja iga ɗo o lamorde leydi Nigeria. Indi an Khadija Usman Aduwari taskiti foɗongo on taskaranci amin ɗi hande yalande alarba. Aran da kubaruji duniyaru ɗi hande inanta Sa'adu Abubakar Ganye. To madalla bako mi jangina on kubaruji ɗin ni nda ɓurduɗi nder maji. On nanan ardiɗo lesdi Nigeria ardini jonde majalisa ardugal lesdi. E leddi Niger bo ardiɗo lesdi ndin on umri ustugo cede jangirde ɗilatta je gomnati. Hukuma e leddi Iran andini nangugo himɓe hewtinta 2021 dalla hawtango konne en maɓɓe. Jonta kam nda kubaruji ɗin ɗi fu maji. Ardiɗo leddi Nigeria Bola Ahmad Tinubu o ardini jonde majalisa ardugal lesdi andirangu Federal Executive Council ha jawleru ardiɗo lesdi wonde gallol Abuja. Jonde nde ni ɗo wara on titan wakkati mijoji ɗuɗi hakkunde ɓiɓɓe leddi dow soyde wangugo ardiɗo lesdi ndin ɗo hewtina asawere. Ko waɗi ɓurna ɗo ƴama yake njamu mako. Seni ɓawo mijoji ɗuɗi dow yake njamu Bola Ahmad Tinubu. Jawleru ardiɗo lesdi andini wi'i ardiɗo lesdi Bola Ahmad Tinubu ɗo sati wala ko heɓi njamu mako. Ngam majum ɓe noddi himɓe daina sankitigo kubaruji ɗi tabbitinaka musamman dow ardiɗo lesdi. Ardiɗo leddi Niger General Abdurrahman Chani o wati juuɗe dow didangol umri jangirde ɗilattayi je gomnati ustugo cede jangirde maɓɓe iga yeppre primary yahugo jangirde university. Didangol ardiɗo lesdi ndin ni fuɗɗan huwugo on iga fuɗɗam yeppre jangirde ɗam tammi nastugo lewru October hitande 2025. Seni be non fu didangol mai tammi huwugo on dow kala jangirde jaɓata cede ɗe sali sefa boro 50. Ngam majum laamu leddi Niger umri marɓe jangirde ɗilattayi je gomnati dow tokka didangol ɗam ɓe darni ngam hisango hitego iga wakkere laamu leddi ndin. Hiddeko didangol ngol ni wala didaɗi fere ɗam heti nonno handi cede jangirde latte hakkunde jangirde ɗilattayi je gomnati. Rahotowol fere ngol tabbitinaka andini dow jagorɗo laamu sojen leddi Sudan General Abdul Fattah al-Burhan be sawrowo ardiɗo leddi Amerika dow ko larani Afrika Mossad Bulus ɓe yiidi ha leddi Switzerland ngam lartugo dabare nonno firlititta dasawtiral leddi Sudan habdinta. To har yadake rahotowol ngol tabbiti ɗum tammi lattugo gidal aran ɗam jagorɗo sojen Sudan General Abdul Fattah al-Burhan waɗi be wakilijo laamu Amerika les ardugal Donald Trump. Ɓoymani duuɓi hewtinta ɗiɗi Amerika ena laamu leddi Saudiya ɗo habdina nastugo hakkunde wakkere lundanko'en leddi Sudan ena wakkere laamu sojen leddi Sudan nder dabare hombugo lural nasti hakkunde wakkere ɗiɗon ɓen. Himɓe ujuneɗɗe on ni soyti yonki maɓɓe nder dasawtiral siyasa lesdi Sudan habdinta ɓawo ɓe asni ci'e maɓɓe hoti nder fayuɓe. Hukuma en leddi Iran andini nastugo malla nangugo himɓe hewtinta 2021 nder ɓiɓɓe lesdi ndin dalla tumere hawtugo hunduko be konne en maɓɓe Israel ɗam hokki ɓe nasaraku yaranego Iran kippol ha konu nyalɗe 12 gaɗa ɗum hakkunde maɓɓe. Tun ɓawo kippol ɗam konniyanko'en Israel yarani Iran ɗam bari mawɓe nder konniyanko'en lesdi ndin waɗi hukuma e lesdi Iran hoosi jafruɗe wiɗituggo hawtande e nangugo ɓiɓɓe lesdi ndin wallitoɓe Israel ta geɓe fere-fere. Wakkati konundu ɗo waɗe hakkunde Israel enanta Iran nden Amerika ta bangeje maɓɓe ɓe hawtani Israel
haɓe ukkani sangeje wo'ingo nukiliya leddi Iran wonde nokkuje Natanz ena Isfahan hawtande e Fordo. To heɗitoɓe titan ko en wawata waddangon kenan nder kubaruji duniyaru e gasar radio Kode International wonde gallol Abuja lamorde Najeriya. A yetta masu ado Abubakar Ganye. Mino ka wala ko impoti min biya ay on arti on timmini Kode Radio International kam sai yettore Allah accu on, Allah wallu on, Allah hawtu hore meden, Allah wallu demgal fulfulde be pulako. Jotta da yautare e soro gwamnajo Diwal Taraba dore mobe e wainabe. To be assalamu alaikum, miɗon de Alhaji Bello Mbela hanko wite sawro gomnajo ha dow ko larani joni jam hakkunde remoɓe e waynaɓe mo Taraba non bo ardi o tabital Pulako International. Allah seni min jaɓɓake ma. To mi jaɓi Abdourahmane Diawrume. To Allah seni min keɓi habaru on jifake ha hukumaji pamari goɗɗi ha ɗo Taraba, ko a famtina en dalila gilla ka jaruɗon ha hukumaji pamari ɗin? To alhamdulillah lalle min jaari gilla ha wato hirnagere Taraba local government ji 5 diga Ibbi, Ukari, Donga hawti be Takum be Usa be Yantu development area. Min jarani ɓe gilla min joɗake ha Takum nyande Asawe min pamni ɓe wato muhimmanci jonde jam hakkunde duroɓe e remoɓe. Ko waɗi bo wato gwamnajo Taraba Dr. Abou Kefas wato gwamnajo kirki o nani bo wodi ko fe'oto hakkunde fellere may hanjum o turi amin min gaɗa maza min jaha min tabbitina ɗumi waɗata. Ɗumi fe'oto? Min jahi min tawi wato wodi na'i nastoji wato na'i ɗuɗɗi ɗon nasta pelle may diga wakkati nastugo maji waɗayi, nden bo ɓe ɗon dura geseji maɓɓe, nden ɓe ɗon bonnana ɓe, to kanjum hamɓe bo ɓe ɗon mbara na'i, to kanjum ayi ɗum wadda fitina, to kanjum min jahi ɗum acca mbarugo na'i, ɗum acca bo wonnugo gese wato be haɓɓere. To jonta holli bayanu gaɗɗo majum fottani ɓe na? Bayanu may fottani ɓe nani bo ɓe jaɓi ɓe getti bo. To no ɓe gatta ɓe paddoro ɗum jonta? No ɓe paddorto ɗum wato ko moyjo fu to waray andina himɓe wonɓe ɗoɗɗon, nden ɓe kollamo no ɓe joɗori ha leddi, ɓe kolla ɓe wato durduɗe, nden bo hamɓe ma ɓe ko moye joɗo ha woni tawon jotta, sey to ɓe yato may bittidi hedde ko ɓe nasta. To on ummake on jahi ton ɗo holli won ɗo jonde jam heɓake na ha nokkure nde nane ma? Jonde jam heɓake alhamdulillah, jonde jam heɓake, ɗum heɓi jonde jam, remoɓe ɗon ndema, duroɓe ma ɗon dura. Nden ha fahinta ɗon min gari Bali min joɗake hanyum ma ha Bali, hamɓe ma min pamni ɓe na'iji maɓɓe nastata ɗon jaha ɗon, hamɓe ɓe ɗon joɗi jam amma na'i maɓɓe ɗon nasta ɗon jaha gadda fitina. Nden bo wato wodi woɓɓe diga Bali may ɓe ɗon jaha ɓe ummina fitina totton, to pat min gecci ɗum acca, inchallahu bo min ɗon gi'a ɗum accay. To bana ɗume matsalaji fitinaji ko waddata? Ko waddata fitinaji ni wato hamɓe committee ɗum Kuteb en gaɗi hakkunde Kuteb en e Fulɓe, ɗum naɗake wato committee hakkilanoɓe babe may, to se hamɓe himɓe Bali may nde na'i maɓɓe nasata totton, to committee may se hokki amin cewa lalley fa ɓe ɗon kokka ɓe barazana, ɓe mbiya ɓe to ɓe meedi na'i maɓɓe fa ɓe nanga ɓe mbara ɓe, to ayi ɗum wadda fitina. To kanjum may waɗi min gecci lamlamɓe maɓɓe useni ta ɓe ndinga nastugo, ɓe ɗon gadda damuwaji ha totton. To ha ragare wodi shawara nan? Ragare shawara komi hokkatani remoɓe e waynaɓe gomnati pat, miɗon hokka shawara remoɓe e waynaɓe ɓe jooɗo jam. Gomnati ɗo yiɗi ɓe, ɗon enɗi ɓe, ɗon hakkilani ɓe, to amma to gomnati wima joɗa jam, to a salake tokki laabi ɗi tokkata pat a salake, to wato diga karshe mayni wato hunde may woɗata. To kanjum min ɗon kokka ɓe shawara ɓe kakkilana ta ɓe jaɓa hunde wonno. Min ɗon nodditira ɓe ɗo, min ɗon nodditira gomnati bo walla ɓe. Wodi duroɓe gaɗi asar na'i, wodi bo remoɓe gaɗi asar gese, gomnati walla ɓe ngam ustana ɓe wato tooke wato ko fe'i be maɓɓe. Alhaji Bello Mbela wonɗon keɗitiɗon hanko witte nder fotoji aminɗi hande on nane Umaru Aliyu hawtanini rehotowal banihi iga ton Diwal Anambra.
Ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu waɗi gidal be gomnajo diwal Anambra Professor Chukwuma Charles Soludo ha fadorde lesdi Nigeria wato Aso Rock. Gidal Tinubu be gomnajo on wari on ha yake kubaruji hedi ɗate matotiral jamanu ɗon bi'a Tinubu yamɗai. Amma kadi gidal Tinubu be Soludo ha fada hande itti seko dow jamu Tinubu on. Ɓawo gidal mako be Tinubu, Professor Chukwuma Charles Soludo andini tefoɓe kubaruji ha fada ko waddi mo. I'm very pleased to see the president such high spirit, hale and hearty, seeing people. Mi seyi tawgo ardiɗo lesdi ɗo yamɗi bo o ɗon nder seyo. Gidal amin laati seyningal. If I go to see the president, I come out and begin to. To Allah rene e ko waɗi a hokki Tinubu bawal ɓawo ha suɓol tammugol waɗego bo on laataki nder jam'iyawa ngota. It's a fundamental idea that I believe very strongly, that all the political parties who profess progressivism should actually come together. Handi jam'iyya marɗi aqida jahol yeso wato progressive fu kauta hore ngam sembiɗingo na ko wallititta demokradiyya meɗen tan ha be faggudu lesdi be nanta ɓosinojum ngendam. Ngam man min kam ko a wi ɓiɓɓe jam'iyya marɗi aqida progressive kauti ɗo kuuda ha yi'ande am ɗum ewnandu on dow jaggango lesdi. To a wolwi haala bawal ɓawam dow Tinubu bo ko seko wala Tinubu ɗum sobajo am on. Min ɗo sobiri hande kombi duuɓi 22 bo sobiraku ngun ɗo fa'a yeso. He is my friend. I support him. And o sobajo am on. Mi ɗo wawi ɓawo maako bo o fottaniyam be jamruɗe ɗe o hoosi sakkontama hedi fintingo faggudu lesdi be fotitingo yaakeji maari. To Allah sene hila kaye a hutiniri ha wawtugo soyde rento ha diwal Anambra. That's it's a short question with a long answer. If I have to tell you, ɗo ɗum ƴamol on dammugol margol jawabuwol jungol. To mi andinan on jabruɗe ɗe min koosi aran min titi ɓilla kan bana no handi. To on numtan ha nder lewru January ɗo on min tabitini diidaɗi dow ko larani rento ha nder diwal amin. Diidangol man tefi maguki ɗaɗi ko waddata soyde rento. Buude en pewoɓe dereke'en nastina ɓe kuuɗe ɓaleeje ha diwal Anambra fu doggi ɗacci diwal amin hande. Mangol kam min titi ɓilla kan bana no handi. Min kutiniri sembe be sulhu wato kinetic and non-kinetic means. Hutinirgo sembe larani hutinirgo bindigaji. Nde yadake dereke'en on kuwata kuuɗe ɓaleeje ɗen. Wakkere neɗɗaku bo wato non-kinetic larani heɓango dereke'en kuuɗe be wallitigo sana'aji maɓɓe. Min omti taskara ɓoosika ballito ha dereke'en keɓa kuuɗe ɓaawo eltongo nduuɓu. Taskara kan elti sukaaɓe 1,000 woɓɓe ko hewti 8,700 bo keɓan wallinde ceede biliyonji lewru darotonduɗo. Hunde bo ko riskinta sukaaɓe 1,000. Taskara kan bo huɓidini diwal amin fuu. Be banni man fuu min ɗo moƴƴitina jangirle, min ɗo moƴƴitina nyawtorɗi be ko nandi non. Min ɗo ngaɗa ɗuɗɗum, min ɗo kutinira sembe be neɗɗaako. Ha fahin min ɗo kutinira bayanu sirru ha doggingo kuuɗe rento. Kala mo yewi diidaɗi fuu bo hiitete bana no handi. Iga fadorde lesdi Nigeria, Umar Aliyu, Kode Radio International be TV. A yettama Umaru Aliyu. Kala debbo yiɗi andugo dimu hoore mako fu o wonda be Kode Radio International.
Dar taskaramji ɗi KRTV International Abuja taskiti waddanki on handi aran. En fuɗɗure e taskaram KRTV International Kautal Kofi Radio Faransa International dar ɗemgal Fulfulde. Kiwal Tarindi Abdoulaye Diallo. O taskaram ko fillitaɗo. hande neɗɗanke faami wonde ɓamtare wawa latade e hoore leydi ndi si tawi o waylani noone no o wuriri e dow mayri ngam yo o waw folude mbayligu weeyo caɗele tarindi nguleydi e kokke ko ma o wayla noon e gurdam makko awa ko wiide neɗɗanke no humi e hundari mum saabu ko e mayri o ittata kala ko o wuriri tedduɓe on mbiyaɓe similla moon e kiwal tarindi. e wiide cimtol dental adunaru e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogay e ɗiɗi million capanɗe jeego e ɗiɗi tonu tuure électronique fewnama e windere nde e oɗo tolno eɗen poti yettade million ji capanɗe jeetati e ɗiɗi e tonu tuuɗe e hitande ujunnaji ɗiɗi e capanɗe tati kono ko nogay e ɗiɗi piccal tati nder temederewel tan limta saabu nde ŋakkede mbayligu ɗe tuuɗe e tonuji tuuɗe électronique no adde e nder dunde afrique hitande kala holko woni battane mum e dow tarindi men gam yewtude e dow nde toɓɓere en bismoto docteur Jomay Dieng wittotoɗo on bange kaduɗal towgal ngal Cheikh Anta Diop kono ko adi en heɗoto jantore nde Fadima Sy waɗani en e nder lamorgo Sénégal ka jofingol en bismoto Binta Dieng guinenajo hertoɗo to bange taridi tedduɓe kono yoni mbadi yewtere nden ɗum noon bisimilla moon. tuuɗe électronique ina heewi e nokkuji hewɗi e nder Dakar no tawa eɗen tuuɗe téléphone ji ordinateur bonɗi ha télévision ji ɗi moƴƴa ɗi alaji no yeye ko satta coggu kono ɗi wondi ko jantore Fadima Sy. jeere koloban e nder yeyoɓe comci pade e gueɗe godde Alioune Badara Cissé ina jogui julago mum ordinateur kiddi ummorade caggal leydi oɗo sifanguigu ina heewi yiyede e nder Dakar. réparation layɗo min mbiɗo fewna mbiɗo yeeya ni woodi kutoraɗi no waɗi kesi saabu saaha a dañay kesi saaha kadi min keɓay kutoraɗi no waɗi ummortoɗi leydi Suisse toon ni ɓuuri hewde no waɗi sene ngara fewata min moƴƴinta min jeeya min noon mbi wawa wiide ko tuundi saabu ko marsata natti wonde tuundi. do Alioune Badara jooɗi dow omo fewndo ordinateur goto sodoɓe ina taarimo be kiwi sodde e makko kutorde électronique saabu cogguli ɗi ina mbeebi kadi e yiyande Ousmane Cissé ɗum bonnata weeyo ko ɓuuri gueɗe godde. min keɓata coggu mbawu sabade ha min coode ko hesɗi wadde tuundi électronique waɗani min nafa mawde taaridi noon kala ko yahata ina battini e muɗum hay ɗum ko batten ɗo ma saabo waɗa bonande e nder taaridi ndi hay e mobilaji doguji ɗi ina battina hen laaɗe miroje ɗe keeɗani hen caggal kadi dendagal eɗe gole ɗe ɓe mbaɗata foof ina adda caɗele e weeyo. dow e Dakar ñande kala neɗɗo sooda ordinateur noddirde télé walla fiiluji kiddi e laabi taw o anda holko ɗum wawimo addande e bonandeji e banggue cellal kono kadi e banggue tarindi. Fadima Sy a jarama koɗo men hannde ko docteur Jomay Dieng docteur a salminama. docteur ko woni tuuɗe électronique e sifaji mum. les déchets d'équipement électrique électronique kurjoraji kaɓirɗe sifaji électronique koye dow ballal magnétique waɗi noon ko kaɓirɗe ma kutorɗe électronique kadi ko kutorɗe ganduɗa ina hen ko kutorɗe bureauji kutorɗe karaliwe ko wiyete informatique e mbadde kuuɓal kono kadi ko ɓuuri hamnade hen ko ɗin kurjoraji hande dokima windere nde kala e kuuɓal sibu wittoji fedde gendiji dentuɗi kolliti wonde hitande kala eɗen keɓa kene tolno e nogas ha 5 million tonnes e ɓeydogol kulɓinigol tari ha 5 e nder temedere e hitande kala kadi eɗen teski tan ko gueɗɗiɗi peññini ɗum ɗon bawɗe hollidde dalilu muɗum ina woodi gonga ɗaɓɓande kutorɗe kuura ɓeydotode kadi ina woodi dumuna ɗen kaɓirɗe ɗe mbawi hadde ina raɓɓiɗi no feewi ha tengti kadi e peeje ɓoyɗe eɓɓonoɗe e nder leyɗele kewɗe ha tengti noon e leyɗele Afrique eɗen keɓa ko wiyete kutorɗe ɗimmi ɗe ganduɗa koɗe mbayladi kutorɗe golleranoɗe ɗum ko caggal nde kutora ko juuti no feewi wonta kurjuru
addeɗo hen e nder dongre Afrique. Deviennent des déchets. Holko ɗe tuure électronique wawi battinde e taarindi men. Ces équipements en fin de vie deviennent des déchets. Comme vous l'avez constaté, et ça augmente les quantités de déchets que nous avons à gérer. Dans beaucoup de villes africaines, nous avons des difficultés noon taweteɗe e nder tumbere gure mawɗe ɗe ko wiyete cahe ɗe ko kanje kadi laatoto kurjuɗo honno teskureɗani e ɓeydoro kadi eɗen jogui caɗele kewɗe holno poɗɗen handorade ɗum ɗon toppitira ɗum e nder leyɗele Afrique ko caɗele kadi toppitade kurjuraji duumatuɗi ɗi e nder galleji men ɗum jiida e sifaji goɗɗi kurjuraji goɗɗi kadi goɗɗi ɗi ganduɗa ina wawi ni lorde yimɓeɓe sibu aɗa andi oɗo kurjuru ina hiise wonde ko kurjuru bonɗo ha ɗo won gueɗe goɗɗe kadi ɗe gollal mumen walla sifaji juɓɓuɗi ɗi joguiɗen ɗi ina addanen kadi wadde sifaji ko wayno kurjuraji gueɗe goɗɗe comidiɗi hen yeru muɗum so tawi woni en cummi e weeyo ngo en mbawa yaltinde ɗin kurjuraji gonoji hen won hen ina eto yewtude ustude ɗum ɗon kono ina hani wiide lowdi keewal ngal jogiɗen e leyɗel Afrique huutorade laabi walla ɗowi ñeñƴuɗi tawi yadara koye dow kuutorgol laabi moƴƴuɗi ciggoji goɗɗi tawi ko kaɓatoɗi ɗin kurjuraji ɗi ganduɗa ina guijo cellal yimɓeɓe ou même à d'autres polluants organiques persistants ou même de la valorisation. Docteur Diomaye Dieng a weltanama ewro taskaram en yewtidi kadi e Binta Dieng hertoɗo to bange taarindi ko guinenajo. Madame Dieng saɗimon hara yon jarama. Hande tuuɗe électronique no ɗuudi e nder leyɗe Afrique ko woni sifaji ɗe tuuɗe e kadi ko honto ɗe tuuɗe iwrata. Ko honnon taw woni tuuɗe électronique. Ɗe tuuɗe électronique ko ɗi télévision ji ɗi téléphone ji koye ordinateur woy ko ƴettirten kon bodo ko ɓenata kon appareil photo ko ɗin noon e piiji ko nandite ɗum ɗon fof ɗum ɗon woni haray goɗɗum e mum noon taw ko ɗum ɗon woni tuunde électronique awa ndi tuunde électronique haray koko portoɓe woni iwde ɗiɓe golliri ha fuɗɗike ronkude ma ɓe faalama sodutude goɗɗum ngoo ɓe faalama tertade ɗum ɗon ɗum ɗa kiɗɗi ɗi ɓe ƴetta ɓe bugo awa ko ɗin ko piiji noon ko ɓe acciti ɓe sansi ko ɗum ɗon noon yimɓe ɓen ƴettata ko portoɓɓen ɗum ko Europe ɗum ko Amérique kala do ko portoɓɓen kamɓe moƴƴinoɓen haray ko ɗin ɗon noon si moɓama addama komin ko ɗum woni tuundi électronique. Beele e nder guine ɗe tuuɗe électronique no hutorede lagine ɗo hari ɗuuɗa kono joni kala marɗo aaden mum leyɗe porto ko innata addan men tuuɗe électronique ɗum no soode ga mi anda si woɓɓe no soodira ɗum no min soodirta ɗum non ngal lagine joni a yahay seeɗa tun yiya goɗɗo no uditi bitiki tuuɗe électronique wonde ñanga tawa hiɗe rangi wa magasin ji buyi hara ko ɗum ɗon tun ɓe foppo hiɓe rewodiri ɗon hiɓe udita e tigi tigi on kadi a yiyay kadi e ɗen tuuɗe électronique yiya kadi ko boni ko hara tule mum no waɗa takko ɗon yeeyoɓɓen tigi si ɓe daari ko boni ko ngemu ɓe ƴetta ɗum noon ɓe tulindira a neeɓa yiwde ɗum ɗon hara no waali ko takko laawol ni yimɓe ɓen no ara no feƴƴa takko mum. Holko ɗe tuuɗe électronique wawi battinde e taarindi men? ɗi déchet électronique ji no wondi e piiji ɗi moƴƴana cellal men ngal no wondi ko ɗum ko ennete plomb no wondi ko ennete ko mercure ɗum ɗon fof moƴƴana tagaɗo awa moƴƴana kadi ndiyam men ɗan si ɗum ɗon woni ko ndiyam ko yaraten ɗon moƴƴanayi si ɗum woni ko leydi ko remeten ɗon moƴƴanayi moƴƴana lendi moƴƴana enen tigi wonkimen kin hara jama on tigi no andi battane mum woni ɗe tuuɗe e taarindi ndi ha e cellal maɓɓe alenen hiɗen andi ɗum si woniri ni e kene gollitiraka moƴƴintinaka fi goɗɗum go hiɗen andi ko okkata nawnaje ɗen tigi tigi on yimɓe ɓen ga anda bone mum ɓe anda bone o tuuɗe électronique e labɓe ɓen kadi mi yaali ɓe ƴetti pewe ma ɓe ƴetti tigi tigi feere fiino ɗum ɗon accirama no ɗuytora ɓe ala kadi haalede bone mum ala haalanade jama o yimɓe ɓen tigi tigi on ala anda bone mum o hari ɗuuɗa kono hande a yata ko juuti ronka yiwde boutique ji ɗiɗi tati ɗum norani. A jarama Madame Binta Dieng.
kiwal tarindi koɗo haadi hande yontere arore si Allah jaɓi en yewtay ko fati e peeje walla mbiyen pehe hanade ƴettede gam haɓude caɗele koɗe tuude électronique addanta tarindi men gam tawede e yewtere nde nelde mijoji mon gardine inde mon e nokku mo joni ɗon noddirgal ngal ko kowal 221 capanɗe jeeɗiɗi e jeegom temeɗe jeegom e capanɗe nayyi e nayyi sappo e ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom mi ɓamta kowal temeɗe ɗiɗi e nogayi e goho capanɗe jeeɗiɗi e jeegom temeɗe jeegom e capanɗe nayyi e nayyi sappo e ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom hiɗon wawi yittugol nde yewtere ka hello amen Facebook RFI fulfulde hiɗon wawi kadi yiddude ka Twitter men RFI fulfulde kiwal tarindi hande kadi gasi on jarama o taskaram mo hiddon ɗo haragare e taskaram gimi tokkitay ɓawo Kode Radio International gallure Abuja lesdi Nigeria ngam fantinki ifindinki bandiraɓe hulɓe nangowe Kode Radio Abuja hulɓe nangowe nane Kode Radio Abuja hulɓe nangowe nane inde Allah jomirawo fuɗɗiray migol gimol jomirawo gaddo leɗɗi waɗi kurɓe nder leñol Kode Radio Abuja hulɓe nangowe nane jomirawo wawanan hande magam mima Kode Radio Abuja lelanay mi walliram salati taslimi ma jomirawo tan waɗoy noto annabijo jagorɗo tagle duniya Kode Radio Abuja hulɓe nangowe nane alili sahabu en mabɓe watta ɓe to nder ɓe tokki lilaɗo maɗa garde go ona ɗiɗi Kode Radio Abuja go o yiɗi duniya Kode Radio Nigeria gam fulɓe ɗum waɗa Kode Radio Abuja hulɓe nangowe nane inoddi o bandiraɓe kettinane Kode Radio gam ɗowtore men on nani gannayki taskaranje hulhulde nangowe Kode Radio Abuja wallahi on nanay Kode Radio Abuja hulɓe nangowe nane kubaruji nangowe Kode Radio on nanay funo windare fini on nanay bandiraɓe Kode Radio gam hulɓe ɗum waɗa on nani en gettu jomirawo fulɓe iwi Kode Radio Abuja hulɓe nangowe nane noddi en bandiraɓe nangen Kode Radio iwodi ɗawdal men pato nder iwodi taskaranji ɗi ɓeydonta den to nder taskaranji famudina e nder Kode Radio Abuja hulɓe nangowe nane taskaran jamuɗum resku e nder Kode Radio taskaran tariha bifodiyo ma iɗon to nder taskaran suudu rewɓe e nder Kode Radio andal tungurunda in taskaran Kode Radio Abuja hulɓe nangowe nane taskaran mawɓe jango e nder Kode Radio adurgol e jamar in taskaran Kode Radio kubaruji nder asawere e Kode Radio bandiraɓe fuɗe fuɗo en gaddira gare taskaranji amin ɗi hande yalande alarba mo itinɗo taskaranji amin ɗi hande Ahmad Araf Abubakar Asar inde an Khadija Usman Aduwari ndehen iwodi taskaran koɗo Kode Radio iwodi taskaran kettiɗoɓe Kode Radio iwodi taskara kobli nder Kode Radio Abuja hulɓe nangowe nane jimi hulɓe nangowe Kode